musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo nogase jeegom siilo hitande ujunnaje 2 e 22 ɓataake men ko fate dewle musidɓe tedduɓe kala alarba eɗen kewi haalde dewle ko fate banggue gonka rendo ɓerɗe ɗe ha e galleji ɗi kala kalirten noon ko ha yimɓeɓe daña hen jaam nde tawno neɗɗo kala ene wawi miccade ken rokka ɗum jaam kono kadi saaha wonde tolnoto e caɗele eɗen gandi koma wallitire wasiyaji kame jewte e tindinoje nde tawno aduna mo ɓitti yimɓeɓe ne ɓitti haaqillaji ɗi saaha ne jaa ha e nokku ɗi beño ɓerɗe ɗe ne jaa ha e saaha ɗi ndungtodira kono kadi so tawi Allah wurti jomumen e hettade won e jewte ene nana ene nafta ɗumen no fewi no fewi no fewi nde tawno neɗɗo kala ko horaki nande so ɓooyi tan omo wawi jabde ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnuɗen e weeyo men no moƴƴi so ɗum teski nana waɗa dumunna seeɗa en gaddinɗo hen ɓataake mo puɗɗinoɗen haalde seeɗa e wattande yewtere men nana ɓooya seeɗa fate banggue debbo mawɗo bannoɗo dewgal sirliya o woni dewgal sunde hakkude men suka gorko tokoso taw kadi ganduɗa ko suka gorko jeerodirɗo e duuɓi sukaɓe makko taw wona hay afo makko eɗen gandi en puɗɗinoma jumpude hen seeɗa dartinɗen e hewɓe noon e yimɓe ne panno ha jokkiten oɗon ɓataake kono haaɗi en jokkidde on ɓataake nde tawno kala ɓataake mo gadduɗen ko en heɓɓe yamirore iwde e joomum iwde kadi e ɓattiɗo joomum taw kadi wonde e nandiral eɗen kumpiti kadi ɓataake o ko gonɗuɗo ko noon tigui yaari joomum yarlito adda ɓataake o comten ɓataake o taw en kalata inde joomum wuuro joomum leydi joomum gonka joomum ha yimɓeɓe mbawa naftorade kutoroɗen konngol fulɓe ngol heewi wiide kala saaha mo adima e suudu kala wima reeno jaalal ɗum noon ɓayde woni kaɗon haala ha hannde ko gasani taw ko jokki caɗele saabu oɗon suka gorko wiya ko yo accu debbo mawɗo yo seer o wi ko serani hannde o serani janggo hayso tawi woni ɓe natti yindirde probléme waɗi hakkude debbo e sukaɓe mum ha yetti enɗam mum mawɗam nde tawno debbo kadi ko joom ngaalu kono caɗele ɗe mawni no fewi sukone kañumne hannde o koko dari tan ɗo dari ɗo wi ko accata hannde accata janggo ɓayde haala ka ne ƴuufi ɗon taw ka suwa taw tellade joni noon mbiɗen enen yen ɗaccuɗo on ha haala ka tello no moƴƴi on saaha gartuyen hen gam findinde yimɓeɓe saabu eɗen teski hannde gueɗe kewɗe ene mbaɗa hono noon woni holɗum neɗɗo hannde debbo hannde omo wawi wonde desaɗo hoto Allah wat joom galle makko yalta aduna accidamo kaake seeɗa accidamo hunde seeɗa omo jogui sukaɓe o yaaha noon o wi dal kanko hankkadi ni gorko o yaafima ɗum o yaafima gorko kono eɗen gandi aduna deeƴani yaaha noon ha dumunna aroya dumunnaji garoyoji wasata tan jarabi naata hakkude makko e suka gorko mo heccini duuɓi kewɗi no fewi yidde ne naata ɗon jarabi ne naata ɗon seyɗane ne naata ɗon yidde ittude tuuye mum ni ne wona hen foof ne wona hen ha joomum sikka ko gilli taw noon ganduɗa ko jarabiji ɓooli walla taw ko noboji ɓooli yaaha noon on suka gorko kañumne hankkadi ni yiiɗa nemade hen ha watte dewgal sunde ha hunde hankkadi ne huume wona ɗon sukaɓe jidira noɓe jidirta ni noon hewɓe mbawata andude koɓe resodirɓe saabu jiiɗo kala ɓe mbeyodira no fewi kono ɓe kumtodira ha jujje ndin mbadi eɗen gandi gueɗe ne kewi so yaha ɓooyi jibinoya caɗele goɗɗe walla adda gueɗe goɗɗe ɗe gueɗe kala jiyama hen kono kadi en ɓuuri teskade ni hayto banggue hannde ɗannulɗe no gardi ni rewɓe hewɓe wonoɓe ko wayno caggal leyɗele ene kewi subtade won e worɓe e nder whatsapp uji he ndesodira e mumen
luwana ɗumen appartement ji gadda ɗumen e capital uji mawɗi ɗi e kala saha so tawi jiiwi hebde vacage mumen gara gonda e gorko mum on taw ko dewle tan ɗe ganduɗa ko sirliya gandaɗe ne gooti kono kala ko ganduɗen hen e nder wittoji meɗen gueɗe hen kewɗe hewani gasde ɗo fewi heewi gasde kadi oɗo moƴƴani wonko ganduɗen hen ha heewi ɗum noon kala ko kalɗen ɗo henna ko yidde rentinde yimɓeɓe tan haaɓe ɓuura wawde civilisde ɓe ɓuura wawde kadi jogade weeyo moƴƴo nde tawno so tawi a woni debbo hande certuɗo e joom galle mum dañƴo duuɓi 45 walla duuɓi 50 a ɗaminaki hurtoyade galle joom galle maɗa aɗa jogui galle ma aɗa jogui sukaɓe maɗa aɗa dewa e golle ma walla aɗa jogui boutique ma walla jogui business ma no fotiri walla sukaɓe ma ne jogui ma ko gonga aɗa hattojini e gorko ko noon hewɓe hen mbiyata ko jiiɗa dañde kalifani jiiɗa dañde gorko mo ganduɗa ko ene halfa ɗumen woni kalifani ndi ganduɗa taw gorko ne hecci ɗumen ne jimta e mumen ene lebta ɗumen ne lora ɗumen walla ni hankkadi ne ruttito kadi e gueɗe hanki cattuɗe ko banggue dewle hankkadi joomu wiya tan suɓano hoore mum gorko mo ganduɗa keƴƴo e mum poɗɗo e mum taw wona tan enen wona ɗo ɗen wonana ɗum teddedi muɗum e kala saaha naɓe jindira taw kadi koye dow mbadi sunna ɗen gueɗe ɗe gandi ko gueɗe kewɗe kono noon wonɗo yumtata taw moƴƴata ɗen gueɗe hannde ko gueɗe teskaɗe e nder rendo ngo no fewi no fewi musidɓe tedduɓe ɗum jeeyi sababu noon ɓatakuji ɗi cakteten ɗi ko ha moni kala wawa yitade hen hoore mum ha moni kala wawa rentade nde tawno enen kala ken gasoɓe ɓayde ken gasoɓe noon moƴƴi ko ɗaccen cimti moƴƴi e oɗo hen aduna ala fof ko ɓuuri hamnade gona janggo suka debbo peɗɗitiɗo hande kufɗo dawrugol no hande no rewɓe natire dawriyankagal ni yidde wonde won e poste oji walla yidde dañde goɗɗum walla jangga ha keeɓa won nokku walla gona suka gorko hande Allah wonma ganɗo walla wonma neɗɗo moƴƴo tinaɗo kettinaɗo taw jinnaɓe ma en ɗaccanma cimtol bongol no fewi ngol cimtol noon anɓe maɗa ɓe baddata so tawi keeɓigol tan en mbawi bonni ɗum indema eɗen gandi hande ɗo tolniɗen won lamɓe ni hande laamiɓe leyɗele ɗeɗo hen ɓe ganduɗa hande ne dalƴina gurdam mabɓe e kala saaha e yaltinde cimti taw ko jinnaɓe mabɓe yennirdeɓe ɗum walla toñirdeɓe ɗum hande réseaux sociaux no ardini jiiya neɗɗo yalta witta enɗam ma ha yaltini hen cimti cofɗi walla yaltini hen ayibaji ɗi yooɗani hankkadi ne yiiɗa firudema ɗum watta ɗum gonga rokka ɗum añɓe ma e kala sa añɓe ma so jooɗima e télé ji walla e radio ji walla e réseaux sociaux ji walla e tufɗe jewtirɗe kala heddo ne piira ɗum neɗɗo ɗum noon hande jinnaɓe jogorɓe rokkude oɗo henna ɓiɗɗo fayidagal e nder gurdam aduna yooɓe tinno ɓe ndento gila ɓe ɗaccande oɗon ɓiɗɗo cimtol kamɓe ɓe jaaha ɓiɗɗo heddo ene loro caggal mabɓe taw ko kamɓe lori oɗon ɓiɗɗo ɗum noon jeeyi sababu kala ko gadduɗen ɗo henna e nder rendoji men ɗiɗo henna ko ha ballodiren e koye men ballen koye men enen kala jiiten laabi gam peren laabi moƴƴi ɓamtare faade e rendo meɗen musidɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe en gaddinɗo hen ɓattake goto nana ɓooya seeɗa kono hono makko ne ɗeeɓi wattude ɓayde hono makko noon ne ɗeeɓi wattude sikki ala on battuɗone en gaddat oɗon ɓattake jewten hen goto men kala ƴeewa kadi holko jogori nafde ɗum hen oɗo hen musidɗo gorko musidɓe tedduɓe galle makko ne weeli ko sukajo kono wonesi debbo mo yiɗi debbo o ne yiɗimo aɓe jiɗodiri aɓe ñaama aɓe kaara aɓe jewta aɓe pija aɓe jala aɓe nanodiri aɓe paamodiri gorko ko ɗannotoɗo kono nandiral manngal e paamodiral manngal ene hakkude maɓɓe nandiral manngal e paamodiral manngal ene hakkude maɓɓe musidɓe tedduɓe yeehi ha waɗi duuɓi seeɗa sehil makko e wi leydi ndi ɓe goni ndi arti e nder leydi maɓɓe on noon jogui ko rewɓe ɗiɗo on nde woni e leydi maɓɓe he fodde lebbi ɗiɗi ruttiti tawtoyimo to woni to julde taske
ene waɗi e wuro maɓɓe kanko oɗon gorko gartunoɗo sehil makko ene tawtorno oɗon ñalawma téléphone mum ene foti hen photoje giƴiraɓe e sehilaɓe e rewɓe e worɓe kala ha heewi. nden sehil makko hooti ɓe jindiri toon jamma goto aɓe jewta on yaltin téléphone mum ene hollamo photoje julde ɗe o ko kaari mi heɓtini kay o kaari de nayi ko ene kaari de fooƴi kaari de kam ɗo wondi ko hawnade ai an kam oɗo ko holi o de ko ɓi kaari o debbo de ko joɗɗo ko diwo ko ɗo haala ka jogori faade ko diwo aha o ko joɗɗo noon hankkadi ni ɓe daari photo ngo noon ɓe mbaɗi hen commentaire mawɗo kanko gorko noon o ɓenni aɓe laara photo ɗe aɓe gayni hankkadi ndan on yeehi leloyi woori noon ha waɗi saaha goto kanko sehilajo gartoɗo Afrique o wi suko debbo ñanden mo mbiɗa ne yooɗi o mi heeɓi numéro makko amin kalda e WhatsApp saɗa yiiɗi mi jokkodira e moon o wi ala min ɓayde gallam ne waɗi nandiral ne waɗi pamodiral mboɗo famodire joom suudam mboɗo famodire gallam amin deeƴi haqqillam o ne deeƴi accu tan mi yeeda accu mi yeeda haadi oɗo saaha joni on wimo gorko timminta sunna mum koma heewa rewɓe timminta sunna mum koma daña ɗiɗo daña tato daña nayo o wimo eyyi kono noon accir noon tan on sokke makko haw jaaɓi yo heɓ numéro suka debbo o heeɓi numéro suka debbo aɓe kalda saaha kala téléphone haɓe mbatti noddodirde appel vidéo musidɓe tedduɓe haɓe ƴamodiri ha ƴamal ngal yettoyi toon ha yetti jinnaɓe makko yetti joom suudu makko ɓen kala paami nani o neldi ko humra o humi musidɓe tedduɓe debbo woni joom suudu makko nana galle bamumen ene faadi haw arta o hurtina ɗum o woni kankone ko Allah haaji ha vacance makko yonti o hooti o yettima sara joom suudu makko jewmo o nanodiri ala kala ko wayli hen haydara on debbo no wano ko noon tan wayi no jalliranno no fejiranno no toppitorto foof ene jokkiri noon hunde ne weeli o hurtini debbo ari nanɗon e galle he ɓe mbaddiɗon lebbi ɗiɗi kanko o hooti o faati leydi ndi o wonno ndi rewɓe ɗiɗo ɓe keddima ɗon waɗi saaha goto debbo goto are debbo jeewo wimo ganda noon oɗo henna nde joom galle ma ƴamimo ha humanimo nde kanko e giƴi ken kala ɓe dokkodiri aadi koɓe firtoɓe nandiral e yidde e pamodiral gongal hakkude ma e joom galle maɗa saabu ɓe mbi aɗa heeɓi ɗo tan e galle he aɗa yaɓɓa aɗa daago aɗa fiito becce ka sehili joom galle ma ka guiɗo joom galle ma kono yiɗidirɓe kono nandirɓe mami ar mi itta ɗum ha laaɓa jiiya e juuɗe ma o wonta min guiɗam sehilam on noon jeewo filtini ɗin konnguli jaɓani nandi ɗum yeehi ha ɓooyi noon o watti tinde on ko haalanoma ko ɗum woni ko addi oɗo hen suka debbo saabu suka debbo ari tan ko ɓurtademo ari kadi ko yiitademo ari ko wattude makko yitere ha ganduɗa e kala saaha so tawi ɓe jewta konnguli waɓe gorodiri seeɗa suka debbo garɗo keso ene ɗeɓa weddademo konnguli hono ɗo oto henna debbo haalanomo wonde gandata kolnoriɗa ko an e joom galle ma yidde mawdene ɗon ganda noon komi joom suudu makko minnene ko ɓuuri ɗum ma won hakkude amen jippina balabe ma ɗe konnguli tan kadi ni goɗɗi garoji natta e dugo saaha ene ɓosa ha galle watti safde lamɗam seeɗa hankkadi ni saaha kala ɓe nanggodirat ha ɓooyi watti wadde hen poobar seeɗa ne jillodiri e ñamako seeɗa eɗen gandi ɗum adata ko ɗojjo ɓe mbatti ɗojjude e galle he no feewi ha ɓooy hankkadi galle watti farkude galle o watti surkude beelema yalti galle o wonte galle hankkadi ñande kala ko dukko tan dukko gorko one to woni to ɓernde mum ne deeño ene yaaha golle mum ne arta ne deeƴi ne welti natti jolde WhatsApp uji natti wadde haydara ñande fof ko kalmisaji audio buddet baddet ko kalmisaji kaari wi kam ni kaari waɗi kam ni kaari de yeehiɗo kaari waɗi ni yummum gorko bandiraɓe worɓe gorko bandiraɓe rewɓe gorko
musidɓe teddu musidɓe gorko o worɓe e bandiraɓe debbo rewɓe e rewɓe ɓe moni kala ne kalmiso gorko noon ɗum heƴani e mum ronki wawde munje saabu eɗen gandi wona moni kala wawi munje probléme ne jogui woni yimɓe ɓe ɓerɗe ko jaajƴe haqqillaji ɗi ne ndeeƴi kañumen probléme no ardi kala en mbawi nanggude probléme o ha probléme o ɓenna walla ha saaya walla ni ha fuuya taw ngala hen caɗele haydara kono noon kanko o wona hono ɓen yimɓe o wawa marde probléme no fewi o haalani sehilajo o sehila o noon noddiɓe jogui hen koyɗe jaam kono ronkana tan ko yo ɓuuɓ nde yeehi noon ha vacance makko yontoyi o arti ɗon e yeeso makko waɗi saaha goto nde yontande jeewari musidɓe tedduɓe gorko ñande hen lelo yima law par ce que wi ko wona coftuɗo no fewi ƴeehi ha weeti noon dukko tawi galle he wonde min a resi kam a addi kam ɗo henna oɗo henna yontanimo ari a leluyima law min ñanden nde yontande men ari a hiiri ɗo e boowal he leloyade kono oɗo henna so yontande mum ari tan a leloyta law ni woni noon ñande hen galle o haaɓi rok o haaɓi ha ɓurti o ande hoore makko debbo kadi aɓe dañji ɓiɗɗo teni kadi to woni joni ɗo ko cowiɗo musidɓe teddu caɗele naate hoore makko ha ganduɗa golle ɗe o gollatno to woni caggal leydi to golle ko golle sensible oɗon gandi wona moni kala gollotto doole woni yimɓe kañumen gardat woni yimɓe liggotto koye machine aji woni hen piyata ko birikaji woni hen ko goɗɗum e goɗɗum woni hen pittat woni hen bertat woni hen noon liggoto koye machine aji kanko gorko o noon koyen façon o woni ko wayno machine aji ordinateur ko hen o gollata ko golle ɗe ganduɗa wawi gollade ɗum ko hoore denje yeehi golle makko no ɓurno teskede no moƴƴi ha golle ɗe batti bonde patron hankkadi ni watte makko haqqille no gollirta ni natti fewde golle ɗe musidɓe tedduɓe yeehi e kala saaha aɓe mbiyamo golle ɗe natti fewde haaɓe guittimo ɗon ɓe mbaɗi ɗon goɗɗo kanko o tottoya golle goɗɗe ɓurɗe wonde less golle ɗe o joguino ɗe jobdi makko ustima poids makko ustima ɗon dañal ngal ustima caɗele naate galle he musidɓe tedduɓe enen noon to banggue men ko ɗo darotoɗen eɗen gandi oɗo saaha ɗo haala ka joofi ko ɗo daroɗen an sehilajo an neniraɗo an baniraɗo debbo an musidɗo gorko an sehilajo an giƴiraɗo accu nannude oɗo henna gorko mo mbiɗa ko sehilma mo mbiɗa ko bane gorko mo mbiɗa ko ɓiye mo mbiɗa ko mawne mo mbiɗa ko miñe mo mbiɗa ko guiƴe accu nannudemo e bone so wona taw o yiɗan hoore makko dokkamo hen haqqille ko ɓuuri hewde hannde e sukaɓe worɓe walla sagataɓe worɓe nawliroɓe taw parani taw jomum parani mbimi taw jomum suwa heɓade wona ɓernde jomum ne addi wona jomum ne yiɗani hoore mum ko a arat an baniraɗo debbo walla sehilajo debbo walla sehilajo gorko walla giƴiraɗo walla musidɗo walla yumiraɗo donkodirɗo e oɗo henno dem suudu ma jomumen nannuma puusma ya addoye goɗɗo ha gadda goɗɗo wontanma bone en gaare aduna hannde probléme heƴani hay goto e men enen pop hannde ko en stress ɓolo gorko e debbo enen foof hannde ko en stress uji ɓooli jawdi aduna rokki men stress yidde mahde galleji rokki men stress yidde ɓornade comci rokki en stress déppasuji galle rokki men stress ordonnance uji rokki en stress ñabbuji e kala banggueji rokki en stress nde pinɗa kala won cakkuɗo jungo nde ñaagoma so wona appel téléphone ko whatsapp so wona ɗum ko ɓattiɗoma so wona ɗum ko goɗɗo foof a wawa weltindeɓe anni kada jogui 1000 probléme nana yeeso ma sukaɓe ma nan ɗon a jangguinani ane hani a holtinani joom suudu ma nan ɗon sarɗiyeji mum a humnani gurdam ma timmani on noon so duñama yo addu debbo goɗɗo musidɓe tedduɓe ko leptude jomum neɗɗo kala kene waɗa accen haw parana ɗum so parani ɗum wa addi ko kanko parani ɗum ko hay goto o woytortago hay goto wiyata duñimo hen puusimo hen fulɓe noon ne kaala konngol gotol ene moƴƴi kutorɗin ɗin konnguɗi mono walluma e puccel mawna derel wallatama ñamminde ngel puccel mone walluma ya res debbo wallatama holtinde debbo wallatama safrude debbo wallatama ñamminde debbo teni kadi so tawi probléme ari galle ma joomum dogat
haalata gonga wonta haal gonga e galle maɗa hay goto wiyaka woto nawlir hay goto wiyaka woto res tato ha nayo kono goto kala yo accu ha para ha keɓoɗa ha ganda ɗo a paari nunɗude fewde a paari an hoore maɗa heebima aɗa andi kala probléme garɗo aɗa wawi réglande hoorema aɗa wawi dogde hen haqqille ma ko mawɗo aɗa wawi jaggude haqqillaji rewɓe ma lombaɗum e nder haqqille ma he lombaɗum e ɓernde ma jaada hen ponda pewna taw ala foof caɗele goni hen sa yettaki ɗon rento gila addude jibro e galle ma ko wona ɗum ko eɗen gandi hande aduna no mbiɗen ni ne faaɗi galleji ɗi pop hande natti wonde boyli wonti ko forage uji kala lewru maydu facture ndiyam arat facture courant arat teni kadi facture bitique arat facture hôpital arat facture pharmacie arat facture téléphone arat facture ma an hoore maɗa arat ɗum ko lewru foof ɗo liggorɗa aɗa woni suka ɗo aɗa softi aɗa daña aɗa selli aɗa addane ñamene yare ɗum ko alhamdulillah ƴeewe noon hande mawɓe men wonɓe jeese men seeɗa dañɓe duuɓi 50 50 ƴeewon hande teddendi ɓe joguidi kala facture garɗo hande ko ma guite gojja koma ɓe ƴeeɓa harmodirde koma rewɓe ɓe mbatta rondade baignoire uji mbaɗa hen carotte mbaɗa hen fatate mbaɗa hen jabɓe mbaɗa hen loriyeji mbaɗa hen nana nawa jeeri jeeya daña seeɗa gadda saggine ñaame hande ko ni gurduɗen ɗum noon jurnitoɗen gurdam men an suka o yurnito gurdam ma ɗo gonɗa suka ɗo hadema teppade yeeso hande teppi men ko wadde ko en mbawa goto men kala nana waɗi ko wawa tenɗo woni sagarɗo joni natti hay wawde natti wawande galle mum natti wawande ɓesgu mum natti wawande hoore mum tene ɓeydi teddude tene ala foof lumiére ala foof lawol ala foof ɓamtare ala golle ɗe o jogui ɗe o andi ɗe ne mbawi suurdemo hande o so tawi o jottima walla o dañi duuɓi tel tene sukaɓe o fiɓani taw ne keɓɓitomo heddo noon ayi baji jola e galle gorko halfe e galle gona e galle ala konngol saabu ala dépasse jokti dépasse ko rewɓe ɓe ko kamɓe hande kaɓɓata galsuji ɓe jeeya ko kamɓe hande nawata ligguimaji jeere ɓe jeeya ko kamɓe nawata haako ɓe jeeya ko kamɓe dillata kamɓe jahata e luumuji kamɓe dillata hande e sardiŋaji an a jooɗoto kuccita e mabɓe soɓe pini ɓe mbaɗa takalta pilta so won gartuɗo ɓe jaaha ɓe keeɓa mum temedere walla temedde walla temen nayyi ɓe ballitoro ɓe gusta ñamale ñande ɓe keɓani haydara foof gosi yare ñande hen ko yaari rien hande ko ni wone galleji e musidɓe teddu ɗum noon ene moƴƴi haqqillaji men ɗi durana aduna o yeeso kala men mo yiɗa hoyde yo wat ko wawi fulɓe noon kaali gayni sa yiiɗi lelade jamma ɗanoɗa wat ko mbawɗa sa yiiɗi yebde koode ha weeta ɗaɗi hoorema fof pottoya caggal guenol ma ne muɓɓuɗa guiri fooɗe perto ganda e hoorema ñamale nani ñabbuli nani ordonnance uji nani rewɓe nani sukaɓe nani a ala moyen gasi aɗa wawanno hoorema seeɗa cikkuɗama jokku jokkata par ce que nde aɗa mawna aɗa usto ɓayde aɗa mawna aɗa usto sukaɓeɓe a yiyani koɓe keɓɓitoroma rewɓeɓe aneɓe oɗona mawna teni kadi ko mbawnoɗa aɗana ronkita gonɗa koye halfoyede an gorko saabu ko an halfuno ma anduma halfoye joɗɗa pina subaka donc a dañje hay gaddanoma kaccitade tawaɗa jogui rewɓe ɗum ɗamini ɗum firti ko awdi ndi guilay asalan wonno moƴƴirano goto foof yo wat ko wawi kala kaɗa waɗa waɗan ɗum nde paari waɗan ɗum nde parɗa on saaha salilima allah subahanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe buuɗal yurmeende so feeri feeñi feeñja e ɓataake men dewle hannde koni hen no sifori musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketkimala kijjam yo jaam Allah ñallane musiɓam tedduɓe